إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمرنا بعبادته وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته ولزم هديه إلى يوم الدين. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون اتقوا الله عز وجل حق تقواه ولازموا الأعمال الصالحة لتفوزوا برضاه وجنته. عباد الله، كلنا يعلم أن الله عز وجل إنما خلق الناس لعبادته وحده دون سواه، والعبادة التي خلقهم الله عز وجل لها بعث لها أنبياء ليعلم الناس كيف يعبدونه سبحانه وتعالى. لرابطة الله عز وجل إن ترى مولين حياك جمين وهندتين ويافنا ذنوب جمين إن ترى الله عز وجل رينا من شر نفسه من يكالون يكود من مولى هندت ولا مجني مولى هندتين والله عز وجل مجني ولا هندت مولى رينا بمجنيكو إن سيدي ولا تسير بيقوم سنا الله عز وجل وعمر من روغو مفير ماكو كانكو الله سبحانه وتعالى ساتن حولنا مهدي ولا إن سيدي محمد جارو ماكو نلالو ماكو سفتانو ماكو أتاكل ماكو جيدو ماكو Allah wasalajo mako barkini do mako e do alil mako e sahabol mako e mo tokki sunna annabi tokki kanda mako hayde dengal bawon turdi dum bolle pa deftere Allah azza wa jalla buddu ka kanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri hallugo bi adama jo rewirta Allah hunde wiitende fuddade de annabi jo tay hajina kala hunde fuddade hajina pat inde mare dum bid'a e kala bidiya pat bodum majjere e kala majjere pat fodan bi adama jo yara mo ayto wal yaz billah dernabe julbe huli Allah azza wa jalla banano hani Allah mo hulirte lisme kuude bodde ngawon hebatini mako be yerdu mako jeebi Allah el fu meden do andi Allah azza wa jalla tagi himbe waddi be a duniya kam ngam be rewa mo fere mako dewal ngal Allah tagi be may bo Allah azza wa jalla acebe bandi bawron neli annabu en nelabe wara andira be no Allah may rewirte Allah nabi wala qad basna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah Allah wi haqiqa min neli akala ummatore pat nelaado wara ha ummatore may wi ande rewe Allah fere mudum de tere guguluti Allah azza wa jalla Allah timiniri annabon annabaku mako be nelal mako be annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah umri be paddo tan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wa ma ataakum rasul fa khuzu wa ma nahakum an fantahu ko nelal wadani mun do ko sedum ko annabi may hadi mun bo nelal may hadi mun bo dayte dum hadite Allah azza jalla wadi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum qudwa dum yaktagal dum misal ha kala mu'mini jipat Allah wi daga kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana hakika yaktagal bongal la tanake won hande la do Allah sallallahu alaihi wasallam Allah biha moy lakin liman moyti yakta nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera hamudo tamma kan ko do tamma Allah wandi o man o futta bi Allah azza wa jal o do andi bo dargal wadan o do siftara Allah ko dudi kanko yakta nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutammata ko woni ya Allah kanyo woni aljanna mako o do tamma bo kisna bi ande dargal Allah isna mo nasugo jahannam وسفتر الله وزيل كرودي كان كون يكتتا النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ودي دينك كتمدوكا ويتني كأماتوري وما يني ويتني لكفوماك وكي أمانة النبي صلى الله عليه وسلم دري عند عرفة صحابه بدنتون الذي بني أهامك عند عرفة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا هندي متيمنا من نجيب دينمون متيمني دومون نعمام mi yedani mu islam won dina mun kan rewirta Allah won nasa aljanna be maka daga yande ayo jippi wala dina fere bi adamajo rewirta Allah be dina may ka hisna mo sina dina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam hatu may mufti sahabul mako be fuma be hakhul ba mako wi ala hal balagh mi yotini nelal Allah mun nako metinen qalu allahumma nam be wi Allah ayotini nelal qala allahumma fashad annabi jowi de ka Allah seedi yotini nelal Allah seedi mettinelal Allah seedi mettinelal enen boyndo seedi enen julbe annabi yottini amana hakkunde mako be Allah mako yottina nelal o yottini hokki nelal ka jawmira wimo hokka do hokkika o nasani ummatore wadi kisnam duniya mako be l'akhirah mako ne karisman mo tokka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma be dugo kuje fere ko annabi jo wadde ha dina o rewira Allah be sumaje godde fere be nafilaje godde fere be duaje godde fere de annabi jo wadde do dum kugal himbe bid'a do uluti umrore Allah uluti umrore annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dernabe baawo aya kay jangi do ko mo wi rewi nan Allah be bidda do ne kam o wi Allah ci miladina mako ne ka aya do ne ka walande Qur'an goddo mo wi an Allah ci miladina bo aya do ka sa hay bo kitama ko no ya islam dida bol may
ɗon isma ɓi adamajo wadde o biɗa ha dina o rewiri Allah be ko annabijo wadday annabi sallallahu alaihi wasallam ne ka yottinenelal malla bo je feere yottini o acci goɗɗum feere o yukkini goɗɗum feere ɗo bo wala julɗo wiyata banni tataɓol may lisman ɓi adamajo ha waddugo biɗa ɗo dina may timman ngam Allah renir dina ɗo be wahyuji ɗiɗi qur'an be sunna to nini komoye wadda biɗa rewiri Allah be majum o bo wadda biɗa yande feere dina may ka timman dina je Allahu azza wa jalla nelir annabijo ka timman amma to ni en lortanan Allah be ko annabijo wi en majjata kañum annabi sallallahu alaihi wasallam o taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bima falan tadillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati miɗo maya ma mi ɗacci damon be kuje ɗiɗi to on jogiti kuje ɗo ɗiɗi on majjata ha tum deftere Allah be sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngam ko waɗi ɗo ɓiɓɓe adama ɗo ko moye ko yiɗi feere ko moye numo mum feere oɗo yiya hunde ɗo boɗɗum oya bo yiya hunde gonde woɗay an may ɓi adamajo ma a yiya hunde ɗo boɗɗum hande ɓawo duuɓi sappo a wiya nde hiddude ɓawo duuɓi ɗo gasa wiya kayde hallude ko nandi ɓe banni an ɓi adamajo may goto kanjum ne ka gonɗo ɓiɓɓe adama ɓe lortana dina Allahu azza wa jalla ɓe rewira Allah bana no annabijo acciri dina may Allahu azza wa jalla tawi lawol dow kala ko mo yiɗi o wonnana julɓe dina maɓɓe be Allah may waɗi wajibi ko mo jogita qur'an o jogita sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngam dina Allah ka pat ɗon ha deftere Allah be sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam derɗaɓe ha nder lebbi pat ɗo mari biɗaji mum lewru ɗo bo ɗo mari biɗaji yimɓe feere waddi ɓe suuma jeɗende sappo e joɓre ɓe suuma ñalawmare may ɓe yeeɗita jemmare may ɓe wiyani o dewal ɗon ha ton da nafilaje jemmare sappo e joɓre ñalawma may yimɓe feere suumayre may ɗo nde wala nafilaje may ɗo ɗe ngala waray ha yeɗitigo jemmare ɗo wala ha nafugo ha jemmare may wala suumugo ñalawmare may dalila ha qur'an malla bo be sunna nde nini dalila wala ha qur'an be sunna nden ka rewiri go Allah be kuje feere ha jemmare may ɗo biɗa himɓe feere ɗo hujjina be hadise wol hadis may ɗo moti ɓe feere wingol sahay amma Cheikh Albani sahani hadisol may ngolewol annabi sallallahu alaihi wasallam wi Aisha inna la yaghfiru fi laylati nisfi min sha'bana bi adadi sha'ri ghanami kabirati kalb annabi je wi Allah yafan jemmare sappo e joɓre ɗo ha sha'bana ɗo bana dede gasa baali be beyi neyol beetegol kalb wato lelol ngol andirama be ɗuɗugo dabbaji annabi jo Allah yafan jemmare may ɗo banni amma wala ko wari ha ton ko lutino ɗo hadisa mama ɓe jurmingol sahay amma Cheikh Albani sahanigol be ngol sahay may foni ka wala dewal ɓi adamajo ƴogtata jemmare may derɗaɓe jemmare may ɗo Allah yafan takle mum Allah enɗan takle mum Allah enɗan Allah yerdan takle mum Allah waɗi nder maɓɓe hadisol ɗo ngol leccimi banni Allah yafana jemmare ɗo tan ne ka en taskita kadi en wona nder yimɓe Allah yafata amma be no pat Allah yafata goɗɗo biɗa to a wodi dewal feere a ƴomti a jemmare may ka Allah yafatama to a ñalli sumugo bo a yarni hoore ma bone mere Allah jaɓata ngam wiigo dewal biɗa ka Allah jaɓata biɗa derɗaɓe hadisol ɗo en winda ko ngol wi ngol yecci men Allah yafan yimɓe jemmare may tan annabijo wi'i umme nafe kaza suume ñalawmare may nafe darɗe kaza jange kaza ɗo pat annabijo umray men derɗaɓe yimɓe majjuɓe ha defte goɗɗe feere ɓe tugata dow maaje ɗe sahata ɓe waɗi ɗum salatu raghaib won nafilaje nafiteɗe jemma sappo e joyi hunde may ɗo ɗum yaada be gonga Abu Shama rahimahullah wa yaqulu wa hiya salatun tawilatun mustaqilla lam yati fiha khabarun wala asarun illa da'ifun aw mawdu o wi junde may ɗo nde juunde masine mbe feere waɗa darɗe temerre mbe feere ko darɗe sappo e ɗiɗi o wi ɗum juuɗe juɗɗe masine hadis waɗay dow may wala batte ha annabi sallallahu alaihi wasallam sina hadisol tampugol malla bo hadisol fofanangol annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam derɗaɓe ibnu Taymiyya rahimahullah yaqulu in al hadis al warida fi salati al alfiya mawdu'un bi ittifaqi al ulama wa ahli al hadis o wi hadisol je wari wi nafugo jemma sappo je ɗo hadis men ɓe fowani annabijo ɓe potal himɓe andal be hadis ibnu Qayyim rahimahullah oɗo wiya wa min al hadis mawdu'a hadisu salati laylati nisfi min sha'ban ila qawli wal ajab mimman shamma ra'ayat al ilmi bis sunan an yathara bi misli hadhihi al hazayani wa yusalliha o wi ɗon nder hadiseji fewanaɗi annabijo hadisewol nafugo jemma sappo joyi ha shaban ha o wi kayefa masine ha goɗɗon oɗo nana piyagol andal oɗon mara piyagol andal ha mako wato oɗon mari andal seɗɗa o nana ɓiyama annabijo rewiray Allah annabijo waɗay o umma o wiya o nafan jemmare may malla bo o tonganan himɓe nafilaje malla bo faydande himɓe derɗaɓe ɗo ɗo deftingo himɓe dede koɓe wawata be hadiseji ɗi sahayi kala darde panda ko a jangata a janga alhamdulillah gotel ɓuri huwa mara sappo e go'o ɗo ɗum sa hayderɗaɓe enen kam en ɗo mari base men ha dede dina wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum an fantahu dede ko nelaɗo waddani mon hoose jaɓe ɗum juuɗe ɗiɗi rewiri Allah be majum e dede ko nelaɗo haɗi mon bo dayte ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ko waɗi hadisu Bukhari be Muslim kullu amalin laysa alayhi amruna fa huwa radun kala dina bi adamajo rewiri Allah umrore amin wala dow may dewa men ngal jaɓatake
de kan lati bandi ka to bi adamajo ummi nafi nyala mare mado o rewiri Allah be sumayre bid'a to ummi nafi nafilaje mado o rewiri Allah be nafilaje bid'a kala ko wari pat hunde may bid'a haje mare may derrabe don do men e lortara deftere Allah e sunna annabi ma ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam min dotora Allah azza jalla nemina do men nemata ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam e deda do maka en mayda do maka Allah wala en bonno en do kala ko Allah may hokki pat nga walla men en wada ko yerdita Allah azza wajalla en dotora Allah azza jalla fona men kuirgo be sharia mako e wadi go ko wajibi do men Allah do mari bawde do banni Allah yafu ndi yafu saroji men yafu julbe Allah no ko bawri tori Allah yafu Allah do yafu Allah do hinno alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa man salaka tariqahu wa sanna bi sunnati ila yawmiddin inati allah azza wa jalla e tore dumunde seni de barkidande banano allah ma yidata banano allah ma yerdata e sedi wala de tore be gonga sina allah azza wa jalla o goto wala kawti dawade wal mako e sedi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dum laado mako e suftare mako atagle mako Allah wasala do mako e silmina do mako e jam do mako e barkita do mako e do tokki be lawol mako e sahabo en mako e be tokki lawol annabijo hayne dangal bawolon julbi Allah huli Allahu azza wa jalla banano hani Allah ma hulirte yette mo do nema islam ngal Allah ma be dara mun khairu de dabi hale urdo wonko sahi hale urdo hani be ada fa watan bakiro alan may hadithul wari rawahu abu usama ibn zaid radhiyallahu anhu ma qala qultu ya rasulullah lam araka tasumu shahran min ashhur ma tasumu min sha'ban قال ذلك شهر يغفل الناس عن بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم أسامة بن زيد وفي الحديث الذي النبي جميع أيما ولا لورون بيت أسومي سوما جدود بنا شعبان النبي صلى الله عليه وسلم لورو هم بجود هو تسومو سوما جدود مها لورو لورو ما يدون حكون رجب لورو سالي به رمضان كي بيت شعبان إن بيت ويرو سوما ديوني همارو النبي جميع kala kuude himbe be ada pat do bangte ha jomirawo haade wuro wato rapport général je kala kuude ko mojo do bangte haade men hanyala mare andi rapport général rapport semestriel do ji asawere altine be alamisa kanyum anda jomi dim suma nyala mare photo ta kuude bangte be sumi e non bo haale hitaade pat rapport général kala kuude be ada pat do bangte haade men haade wuro annabi jo kanyum mi kabe suma haade wuro masin e non hadith o dilabol annabi jo do dida sumu gade wuro hadith usama sabiq بحديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان وما رأيت في شهر أكثر منه صياما في شعبان عائشة رضي الله عنها ومي أي النبي جوني تمني لو تمدو سوما لو تمدو كشي رمضان النبي جوني سوما لو تمدو وتوكيني سي رمضان ممري مي أم لو سوما تعودو إن بنا لو شعبان حديث تتابول ولي البخاري بمسلم عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيت أكثر صياما منه في شعبان وروى البخاري أن النبي كان يصوم شعبان كله وفي رواية إلا قليلا عائشة بي النبي صلى الله عليه وسلم وصوم حال ورحام بيجد كدمه وتمن النور ويانا يلي قد فير ورحام بيجد كوسومتا وبي من النبي النبي صلى الله عليه وسلم تمن النور تمد وصوم وتمنا سي رمضان من النبي أبو النور تسوم يبنا شعبان Bukhari kabina annabi suma lewu mandu fumaru wato du fumaru do senya le sedawon ngade mi hari wa fere illa qalila ni kam annabi do suma lewu senya le sedatan annabi sumata de da be ko shara ma lewu shaban to godo mari jobe ha ramadan salido ne ka daganta ko mo sabbitina to be bawde yobugo yobata wiya sai to bawo sumai walata ana aisha radhiyallahu anha qalat taqulu kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakunu la yasawmu min ramadan فما ستيون أقدر إلا في شعبان عائشة بي سوما جتو كم شعبان جي رمضان ويبتالي سيلي ورندو نكا واتولا ولا نبي آدم أجيب إدلو ماكو وأتشا ويبتا ويا سيبا رمضان غرولو ديكو على مها شعبان سومو يوم شك دميانا ومال سبقنا تيري بي آدم أجيب سوما مالبونو كاس جينيرو يوم شك يوم ترم بهدي عائشة رواه سيلا قال كنا عند أمار رضي الله في اليوم الذي يشك فيه فأتي بشاة فتنهى بعض القوم فقال أمار من صام هذا اليوم فقد أصاب القاسم صلى الله عليه وسلم وتوكو هذا أمار يندي فتلة غوري فتلة جبنا تيري مالا فتلة غوري نيلا أمار ما نبي آدم يوم تتاسو ما يكون ميويا سومان يندي de kalime annabi jo hadi annabi jo wi sila ville o min don ha amar ibn yasir
hanya la mari be seka latar go wala ko timmi le wuri timmi dinan be wadani mo mbala himbe pa dayti wi sumi ammar ibn yasir be ko mo sumi hande do weddi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka daga ta ko do yande de wurwata na wartata abi an ka sumi to ko do sumi ma dum sumi to na sumi bo mi sumi yere do wadata ko dirrabe no to Allah azza wa jalla wada ko dum fargam Allah azza wa jalla de tokka sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam me to Allah azza wa jalla jamu al ashibaki o barkina hange nam jimen o hewtina me ramadan o wada men de hibo suma be ramadan ina fa ramadan gam imana ko te fugo barjari ibadallah Allah umur men hunde o fudi hore mako o tokkitini malaika mako wi inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allabi malaika bi salatu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya onu nudin be Allah wadi salatu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ismiki allahumma salli wa sallim ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma arda khulafa'ir rashidin abi bakr wa umar wa usman wa ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma izil islam wal muslimina fi kulli makan اللهم اعز الاسلام والمسلمين في كل مكان اللهم اعز الاسلام والمسلمين في كل مكان اللهم اذل الشرك والمشركين اللهم امي حوزه الدين في كل مكان اللهم دمر سائر الكفرة والملاحدة والفاسقة يا رب العالمين اللهم دمرهم اللهم شتت سملهم اللهم آمنا في أوطاننا واحسنا جميعا ووفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا الذين يجاهدون لإله كلمتك في كل مكان اللهم انصر إخواننا الذين يجاهدون لإله كلمتك وإعزاز دينك اللهم أيدهم بتأييدك اللهم انصرهم بنصرك اللهم سددهم اللهم انزل النصر عليهم اللهم ثبت أقدامهم اللهم اجعل الدالة على من خالفهم وعاداهم أنت القوي وأنت العزيز اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا ويقينا صادقا حتى نعلم أننا لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا يا ربنا اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام وبركنك التي لا يرام اللهم اكشف عنا وللمسلمين كل شدة وضيق اللهم اكشف عنا كل شدة وضيق اللهم اكشف عنا كل شدة وضيق واكفنا والمسلمين ما نطيق وما لا نطيق اللهم فرج عنا والمسلمين جميعا كل هم وغم واخرجنا والمسلمين من كل حزن وكرب يا رب العالمين اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المبتر يا سامعا لكل شكوى احفظ لنا إيماننا وديننا وأمننا اللهم إنا نسألك فرجا قريبا لنا وللمسلمين في كل مكان وصبرا جميلا للمستضعفين اللهم فينا لما تحب وترضى من الأقوال والأعمال الظاهرة منها والباطنة يا رب العالمين اللهم وفق المسلمين جميعا إلى تطبيق شرعك والاجتماع على سنة نبيك صلى الله عليه وسلم وسعي في إصلاح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين من إخواننا المسلمين ونفذ كرب المكروبين منهم اللهم إذنا من مضلات الفتن ما ظهر منها ما بطن اللهم إذنا من مضلات الفتن ما ظهر منها ما بطن اللهم إذنا من مضلات الفتن ما ظهر منها ما بطن اللهم ارزقنا عند ورود الفتن التمسك بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم حبب لنا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم انصرنا ووفقنا لما فيه الخير والصلاح انك جواد كريم اللهم انت الرحمن الرحيم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين ولا الى من خلق ولا اقل من ذلك واصل لنا شؤوننا كلها لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اللهم انك ايمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا اللهم ثبتنا على الاسلام وارزقنا حلاوة الايمان واجعلنا من اهل السعادة يا كريم اللهم انا نعوذ من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الغضب والرضا والقصد في الفقر والغنى اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أبلغ لهذه الأمة أمر الرزق يؤذن فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون جيابي الله الله دمرا دلاكو إمبودي wallugo bandiraɓe mum allah ɗo haɗa guedde kalluɗe e guedde ñidduɗe e ɓeytugo ɗum takle allahu azza wa jalla kañum allah maɗo wajira mon ɓadima on wajitira ɓe waaju allah siftore allahu azza wa jalla mawɗo allah ma siftora on yettemo dow nemaji mako ɓeddana mon nemaji mako wallahi siftorgo allahu azza wa jalla ɓuuri mawnugo kala ko ɗumejum allah ɗo andi komoye ko huwata waqimi salat